Musidɓe yiɗɓe, hara mi hewni kon lande kesi tawi jami kesi ne moɗon kala ko ɗon kala ko aduna ko musidɗo mon Hoore Fello. E hewtude fii anndintingol on ñalaande meɗen no woodi ɗe balɗe ɗo, enen tetti noon, enen wiimi hihi on, enen Pullo Fuuta, enen Guinée, enen kala faaleteeɗo e mettaade ñaamgol ñaameteeji men. Ɗum noon ko honto woni warrude nden ñalaande meɗen ɗo? Ɗum ko woni warrude ko senngo telen kaɓinta toon Verona on. Donc ko honde watta ko o alatti aroowo ɗo le 26, ɗum balɗe ñalaande 26 ndu lewru ɗo, o lewru on no, ɗum no français ɗo ɓe inna o mois de mai ɗo, ɗum noon ko senngo telen e Verona woni waɗde. No woodi tan événement mo banndiraawo meɗen on, hiɗon anndi no mi ɓooyi yewde fii makko ɗo, Wela Bingawal, e Sotskiri e Difati, e ɓe on ɗon innde page makko on, hara on waawa yi'ude mo, waawa jokkaade e makko, tentino wono musidɓe wonirɓe telen Verona ɓen, wonirɓe telen parti dow ton on, fii kala faalteeɓe ñaamde ñaameteeji meɗen ɗin. E ɓe on ɗon kadi contact makko on fii waawugol noddugol mo, hara noon himo nodditi noon kamɓe musidɓe wonirɓe ton ɓen. Ɓe nodditi en, ɗum woni o dimanche on ɗo arde ɗo, haray kala hettiiɗo o, ɗum ko honto woni waɗde tigi tigi, ko yo ngandu noon ko 33e édition woni Festa dei Popoli, on anndi kadi ɗo no waawa waɗeede. Ko ɗum ɗon e honɗum watte e nder muɗum, si newɗo Festa dei Popoli, on anndi ɗum ko fayda ko leƴƴi ɗin fof fottata, arooɓe ɓe adda ko waawi kon, woni amayɓe, woni on ɗo waɗayɓe théâtre, woni waɗayɓe défilé de mode, yeeyayɓe conci, yeeyayɓe ñaametee, banndiraaɓe men on noon kamɓe kadi e mojobere wonda e maɓɓe ɓen nde ñande ɓe ara ɓe addana en platji maɓɓe, ɗin woni ñaameteeji meɗen, ɗin woni ka maafeeji, ko faalde ɗum o woni siga fuɗɗirga haa ko bandor, haa ko pute, haa ko foññe, haa ka piho cokoy koy acceke nawri ton, ñande si on faala arɗon onon e fayɓe moɗon ɓen fii feƴƴingol ñallal welngal, fii feƴƴingol saa'i hun hara hiɗo waawi arde tawta ɓe ɗon. Mi waɗna on innde laawol ngol, e mi waɗna on volontaire on ɗon e numéro mo waawata noddude on fii yahugol e tawte e muɗum. Ɗum noon haray ko honto wonta e kayite ɗum ko Villa Buri ɗum e nder kayite ɗum on no San Michele, ɗum ko e nder Verona on waɗay e nder o alatti aroowo ɗo le 26. Donc haray musidɓe wonirɓe telen to to ɓen fof haray mi nodditiiɓe. Are nootoɗen, wallindiren, jonnindiren juuɗe, feƴƴinen saa'i, yewten, welden, naɓiden, ñaamiden, sennoden mo bee e muɗum. Woni si ka yimoowo ara hollira mbawdi ma ndi, woni si ka marɗo exposition, woni si ka defoowo, woni kala ko waawɗa waɗde wo hollita hoore ma, hara kadi kala ka sifaa ɗi piiji ala ɗo yimɓe waawete nodditude. Donc haray mi nodditi on fof e moɗon, menen haray meɗen ton, onon kadi Allah taw hara si tawi ɗon hetti, haray en fotti ton e nder nde ñalande ɗo, ɗum woni dimanche aroowo ɗo. Wata hay e gooto tultu sakko wona hara ko ɓe fillanoo mo, haray banndiraawo meɗen on Faatu, kanko e bingawal makko ngal, haray e bolonda makko ngo, haray ɓe hebbi on ton fii argol mettina on ñaameteeji e nafateeriji ko ɓe saɗi.